min mbi ko dental sibu ko Allah adi yide dental so yimɓe dentani kuretake kersetake lowlende mbolo dental woni gonga kala ko wona dental yara leñol so goto rentani ɓamtare maggol mi sikkani ubde kuɗal jeeri ko tawtodiral toɓoli wurde jawkal men ko dental kuɗoli ɗum min dow jaggodiren ko dental woni doole yalla muñu boole ɓerɗe men ko goto jaggodiren e beldal pamodiren e dental yimɓe pigga jalda te kalda jaada ha gaño faya hersa fuya ɗaya ko geno yiɗi dental leñol e Aliou Keita Moussa e Obi cuɓima dental mbajima dental ñaguima kawral ko ɓural men namdi noon ko beldal men jokkodiral e ballodiral saabi ɗum ko nandiral asitagal goppen nafigagal goppen enɗam men ne jokken beele kelle belɗe poɓɓen so bande ala wallu hayso ko basu nangu saabu aduna ko hendu yimɓe ne gondana jalda taw ɓerɗe ɗe ko ceerɗe omo fijanma ina jalanma ina yiilo holno halkirima bekere dental namdi ko laabude OBS mo hodere Africa wondude giɓe leñol moƴƴelittare leñol Moussa Sampullo Aliou Keita min dokki ɗum kala renduɓe famodirɓe min dokki ɗum Mamze Bi moƴƴelittare leñol min dokki ɗum Haju Sall to Jammel min dokki ɗum Souleymani Sy di Grand Zine to Six Guero min dokki ɗum Nene Kumba Hawa Camara to Tigere